gardiɗo. So tawi ko leydi walla diwan, falde, tundu walla kawtal, wuro, fedde walla leegal, so tawi ko galle ma sete ɗangal, so tawi ko landa walla catal, jama, juma e kala mbadi dental, aɗa foti hutorade nundal. Gardiɗo. Mbasa jogade laamu gulo, sa ardima aɗa diwna tenke, sa sawndima ka ɓiɗɗo baba, woto rew caggal haɗa yabba laaji, ndaw ngannuma e laamu maɗa. Gardiɗo. Tindintake fewjantake, few jikkintako disnotako, ko foti e ko hani gollotako, elle an a miijotako, ma ñalande ar hay hunde a ardotako. Gardiɗo. Peeje fof moƴƴani so wonande mum, haala fof fewani so wonaka mum, kala ko fewna watta e jeyi mum, tawa rawandu ñaygal woƴani ɗum, jiiba noon ndu rendotako ɗum. Gardiɗo. Jooɗiɗo fof wiya immotako, hay so haydara gollotako, min tampi sabu kelle mon gamotako, hello e hakkille noon goɗɗo yoɓtotako, haala joom hakkille ne yettotako. Gardiɗo. Ko tottoɗon fof muɗon, so tawi ina hecciɗi juɗon, so oɗon ƴakka cuuɗoɗon, so foti hollirede cuuɗon, ko foti feeñnede mofon, ardiɓe ko haɗi nunɗon, mbajjiri kam heppanani on, tema on kal no gardurino ɗon. Gardiɗo. Gardiɗo hulgeno nunɗa, ɓe gardiɗa ɓe jurmoɗa, woto yejjit ko kamɓe gardinma, leeli fof ma goɗɗo lomtoma, ɗum noon wat foddema, so gonga heedi kaala, ɓe gardiɗa ɓe ponda, heedi heeda o goppa, ko a puniɗo yonti gajjoɗa. Amadou Djiby Bari, ñande nasande 11 lewru korse hitande ujunaji 2 e nogas.